Birmanie dille mbaɗi to Birmanie julɓe gollama toon ko yurmini ko aduna hande o hulɓini fayre e jakri cettini Pulaar wi ko ɓuuti hollini Koredi Nord baggil hari dillini fedde ngotago windere geddere mabɓe siññini otomo yeeyiɓe hay layse tintini kono haɗani kamɓe eɓe cirŋini kalanno ɗen ko haala Birmanie e joljole goɗɗi mi jillini asaman nane tikkine tummini kala nde muusi ko wabaw jippini waandu nana dow cate ina soppini wajere nana less sopo ƴuru noddini julɓe Birmanie guite ina puttini o ɓataki jiiƴam jurum jangini ngo maayo bojji gonɗi kebbini caɗele aduna e tampere no mbayi hewdini ƴeewa innama aade no tagirani jam e deeƴal no mbayi weldini ñalawma janggo no woniri kumpani wonɓe ɗum fayinani ni gurdam e guura no cattiri ni harano wayi mettude e musde ni ɓen wiyoɓe ko deeƴal darani mataw koɓe yejjitɓe cecini toɓokaje jamanu o feññini waami jeygol calli wurtini ko woni Birmanie ko julɓe fof mettini